Ceerno Salif min calminima alhamdulillah hande dawol mawgol dawi ɗo e guesa Ceerno Salif Mamadou Saydou Haydara guesa ma tundu fof ari alhamdulillah min Allah newni minen kadi caggal nde min tiini dawol ngol min gari ga tawtorede dawi ɗi ɓe gardata ni golleji ɗi guila dawi e ciira guesa Ceerno Saydou no jaranɗami ko guese ha wonde mbinoɗa yaade ceerno oɗon ceerno eɓe ɗofto ha mbiɗa yi ceerno ɗoftoɗa ko de ɗum ɗo ayi ceerno wi so hayso yimɓe ɗoftornoke o wayatani hankkadi kala ko fate on banggue guila Ceerno Saydou bisimilla ma. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جرنا أحمد سمبلو أنا مستدام أدنان تام أدين دانغال إلماجي قلود رجلي أدين دانغال باسم جرنا من سيد الحاج محمد سعيد رضي الله تعالى عنه باسم جرنا من جرنا أحمد تجاني جرنا رضي الله تعالى عنه جرنا من جرنا ابن عمر den dangal serembe men be alhamdulillahi rabbil alamin en jetti kadi Allah no moƴƴi hande oɗo kadi ñaloma no feewi oɗo ñaloma ko lewru août kono noon ay ina ɗaccani en hande golle ɗe alhamdulillahi rabbil alamin dawol ngol waɗi dawol ngol ne kadi alhamdulillahi ina wawi wiyede ko Mouhammad Saïd Gaye kono ko dawol Sidil Haji Mouhammad Saïd ko dawol ceerno men ceerno Ahmed Tidiane ceerno Ba radiyallahu ta'ala anhu moƴƴo newiɗo newnuɗo moƴƴanɗo Allah laaɓanɗo Allah ko ngesa makko ko ngesa Sharif Al Hassan ko ngesa bakko ko ngesa Sharif Al Hassan ɗum ko suuɗi e ko feeñi hen ɗum kam hay so tawi haalano hoko noon wayi saka noon so tawi haalama waɗama gollama yiyama alhamdulillahi rabbil alamin gure ɗene kadi alhamdulillahi ɓe tinni ceerno Ahmad Sambalo ƴeew joni dawol Madina tardinta dawol Gaye tardinta dawol Madina kadi elle kamɓe boom ɓe ngala gese ni en gandi ɗum ɗon noon weeɓani e pulagu hande ko sa aynoyani tan mbiyata ko gese keɗɗa so wona ɗum tan mbiɗa ka jahowo luumo walla e nokkuji goɗɗi kono kamɓe ɗum ɗo fof eɓe beddi ɗin ɗon hajuji fof ɓe jaggi ɗeɗo golle alhamdulillahi nde wonno ko golle laslija golle ceerno men radiyallahu ta'ala anhu Sidil Haji Mouhammad Saïd kiiɗo lekkiɗo jooɗi ɗen ɗo jaati ɗo les makki ɗo Sidil Haji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu jooɗodima ɗo e Sharif Al Hassan jooɗodima ɗo e Sharif Al Hassan Sharif Al Hassan soppi mbaɗo ngese ko hitande e 1963 gila nden Sharif ne remannoba ha noon yeehi ha hedde 76 Sharif acci ngesa mba ɓaɗi so yi towroto hankadi minnene kadi alhamdulillah keddimi e yamirore ceerno nde wonno ceerno on sanga Sidil Haji Mouhammad Saïd gila en 68 ha 69 omo jaggimi omo jangguinami ha o nawimi Fass Gounat ha 76 miɗo woni toon e juuɗe makko minen nde gartumi nde tan jinmi hesɗintinde ngesa mba kono alhaali jaɓani nde wonno on sanga taw miɗo sohliri ha joni e ɓeydude gandal e kadi ceerno men radiyallahu ta'ala anhu ina yamirami yo wonɗo galle ɗo daiman ko ni noon alhamdulillahi nde o yaafi min en 1980 min e ceerno Aliou Bara fof on sanga min garmi ɗo kesɗintinmin gesa mba alhamdulillah gesa mba no golle ha joni ngal ɗo bowal ngal jiiɗa fof ko gesa wota mba woni ɗo kanko Sarif e makko ko remanno ko fof ko ɗum woni ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ɓeɗo ne kadi arɓe ɗo ɓe ko almuɓe ceerno garani ɗo wallude almudo ceerno ko almuɓe ceerno garani wallude ɗo almude ceerno noon gure ɗe ayno madi kunjama en ha yettanima to wiyete wuwarɓe Jalanjang Pakour en ha yettanima Parumba yimɓe ɓeɗo arɓe ɗo ɓe gure ɗe haalottako Kuccidi en Kufa Mbora en ha yetti Saare Wura en kamɓe fof gure ɗe Bawalla kamɓe fof ɓe gaɗi alhamdulillahi gargol moƴƴol mawɓe mabɓe e sukaɓeɓe fof e ceerno Ahmad Sambalo an tigui aɗa andi ne woodi e mabɓe alhamdulillahi ɓe ganduɗa hande boom mematano Dialo so wona hono ni e memata Dialo woɓɓe hen alhamdulillah ko Allah hokki ɗumen barke haɓe mbawa e hande remirde juuɗe mabɓe woɓɓe ne kadi ko Allah ina hokki ɓe matériel e moyen ganduɗa ɓe mbawi remde taw ɓe mbaɗani jaale mabɓe ɗe e juuɗe mabɓe kono kamɓe fof on jiiɓe gaɗi on jiiri guite moon alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo ko seeɗa e dokke ceerno men radiyallahu ta'ala anhu en jettiri hen Allah en beltima no feewi amma ko heddi ko tinnare mabɓe nde no jiiruɗa ɗum ni won ina hawni ina wayni won ɓuroɓe dawde dawiɗi ceerno ɗi e ko kamɓe fof ɓurata dañde ndunguji kadi moƴƴi ɗum kadi ko Allah suɓani ɓe ɗum en jii hikka no Allah waɗani en
en kokkama ha en tampi nde ceerno yarni ɗo tan ndiyam ari alhamdulillah ha en ɗum ɗisi ɗum noon alhamdulillahi koye ɓural Allah e dokkal Allah e yurmede Allah e laaɓande en ceerno men waɗi ɗum noon ndekete eɗen poti laɓɓinde e laaɓande ceerno ko ɓuri no laɓɓidirnoɗen no mbawɗen en mbawra foof hande mi weltanima yimɓe ɓe no feewi mi weltanima guure ɗe no feewi e ceerno kadi weltanima ɓe radiallahu taala an ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno o weltanima ɓe no feewi o duwanima ɓe no feewi seerem ɓe fof duyima hande dendagal guiɗo ceerno hande weltima e ngol ɗo dawol nde wonno ɓe garino ɗo ñanden alhamdulillahi ɓe woodi no ɓe tawri guesa mba kono hande ɓe gari ina wayno koɓe gasnuɓe guesa mani ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina hande hay radio o dawi radio o ne kadi rôle mo fonno joude o jouyi ɗum moƴƴini ɗum fewni ɗum garɗini ɗum no fewi yo Allah yo moƴƴere e barke makko kanko ceerno radiallahu taala an min jettama annene ceerno Ahmad min jettama ane musidɗo ma o adnan en foof emin jetta dendangal kaɓorɗe mon ɗe gaddorɗen ɗe ha e sakko saji moɗon ɗi e moto mon o foof emin jelta ɗum en bertini on alhamdulillahi rabbil alamin te Sarif mo tesko wonde garnomi ɗo ɓooyi seeɗa won leɗɗe kollunoɗa min ɗo leɗɗe manda ɓulanno ndiyam manda holno ɗo wayanno holno siwoɗɗe leɗɗe koɗe gonno wallahi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ne kadi no woodi kamɓe ɓeɗo fulɓe ɓeɗo ɓe mbiyata ɗen ɗon leɗɗe ko jarka lekkinanɗo ki woɗɗani ɗo no fewi kañumne kadi alhamdulillah Chérif ko ɗo dakotono ko ɗon o wonanno e mba guesa ɗo lewru taw o ruttaki Darou Hijrati kono taw on sanga moto ala ko welo ala ko haali moto on sanga somin jewnimo tigui tigui ko mamin tawe min gadde ha guesa gayi min jiyamo o yiyamin so hiiri minen min nawte kanko o heddo ga Chérif ko noon waɗanno nokku o lekki ki nan ɗo ha joni kono ko ɓuri hawnade e lekki ki minen fulɓe ga ko mbiyanno jarka ko ndungu tan waɗanno ndiyam ha so tawi ndungu gasi silti tan kañumne kadi yaha kanko noon Chérif kaɗo jarka wonno ka ɗon ka e ɗo famɗirde eno famɗirno ni foof ndungu e ceeɗu waɗanno ndiyam ndungu e ceeɗu taw ene waɗi ndiyam so ɓe guitti hen ko hen ɓe lortoto ko hen ɓe defata ko hen ɓe guppata comci mabɓe e ngel ɗon gasgel no foti famɗirde ni ɗum ɗon fof koye kawisaji Allah inne kadi Allah waɗi lekki ki nan ɗo ha joni alhamdulillahi alhamdu beltima no fewi noon tigui Ceerno Sarif a jarama no fewi to banggue dawol ngol ayi ɓe gari machallah e keewal e pewal ayi no mbiɗa ni ayi hen hay nayeɓe ni en hen goppa haaju men goppa golloji men gara kadi dawa ɗo mbiɗa ni ko noon ɓe mbi ko dawol Ceerno mo Saydou ko dawol Ceerno Sarif Alassane ko dawol ceerno meɗen noon kadi ɓe mbi beele hande o so dawol ngol dawi ɓe gartet gongol walla hankkadi ko coñal walla alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Sambal o ene jeeya ɗo e ko beltimi en hakke ko beltimi no fewi mawɓe dawol ɗiɗo ɓe eɓe ɗo hen goto o wiyete ko ceerno Abdoullahi omo jooɗi ɗo sera ma ɗo hen ɗimmo o wiyete ko Ahmadou Sambal o ko kamɓe ɗiɗo woni mawɓe dawi ɗo min noon so tawi ko gonga yo haalde Allah miɗo hersiɓe ɗo kono miɗo yinnoɓe gimmo joni ɓe jokka dawol ngol ha hande miɗo yiiɗi ɓe garta ñande foof kono noon jinnomi kadi ko tawa hande eɓe duttani oɗo banggue keddiɗo ɗo o wona ko tiiɗi ay joni eɓe wayno foftotoɓe ni eyyi ɗum ne kadi tawde ko adnan en ko waɗoɓe ballon en eɓe mbaɗa mitan mabɓe seeɗa kamɓene mabɓe mitan mabɓe ko hono noon kono noon miɗo yiiɗi ɓe daña bi mo ganduɗa bi goɗɗo goto tan taw kañumne kadi ko dimaro goɗɗo ala holɗum ɓe poola guesa mba hande polgol tiidgol soɓe gari ɗo joni ɓe darotako ɗo ko sattuno ko ɓe gayni ɗum ko ɓurno tidde ko ɓe gaysni ɗum emin jiɗi noon ɓe garta gongol kono noon min jinno tawa kala koɗo nde artete koto guesa ceerno to ɓadima ceerno mba to ceerno woni to min gara toon min tawodira toon e mabɓe eyo no jarama Ceerno Sarif mara yimɓe ene joguema haaju no fewi hande dawa hande yewtere nde ko fate dawolngol tan mbiɗani solde ɓe dimanche garoyo min jokku golle ɗe no yimɓe batti namdade ɓe mbayrinande onon Sarif ɓe mbayrinande wallahi ceerno Ahmad Sambal ɗum ɗon kadi ma en jokku ɗum saabu alhamdulillahi rabbil alamina woodi ko joganoga gonno ko majjuno fuɗɗama yiitede eko windano majjiri en yiitama ko wayno joni mawɓe dental ngal tigui ha e mawɓe wuuro ngo ɗon ɗo Madina Diaty ko wayno ceerno Abdou Cikkitte en eko wayno Bamadou en eko wayno Alhaji Ndongo en eko wayno Baba Dia en
e ko wayno maɓɓe ko wayno ceerno Mamadou Ibrahima Demen to Kafrine to ha yetti e ceerno Souleymane Dem Tamba Gay e min yiiɓe gonno Mahmoud Dem gonnoɗo Dakar o ɓeɗo fof gurdameji mumen woodi ko yiita hen ɗum noon so Allah jaaɓi inchallahu taala so Allah hokki en gurdam e cellal dimanche paaɗo o inchallahu taala ma en jokku yewtere ma en jokku ɗum nafa dental ngal nafa nafoɓe ɓe famna famoɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin fof ko Allah ina laaɗum mum waɗira e giggol ceerno e sellude ne kadi kala ko namdoɗen hen ko ganduɗa en ganda mbiyeten ko en ganda kono kala ko bindunoɗen adan ɗum taw ko ene selli alhamdulillahi rabbil alamin ko bisimilla ma noon min kastatama ɗo noon saaha fof emin jiiɗima saabu kam min tigui eɓe noddami eɓe duwanoma hen an ceerno Ahmad Samba Lo marhaba jarama no fewi yalla yaw moƴƴere jarama rabbi la ilaha fala budda min shakwa ila allah qurbati فلا بد من شكوى إلى الله قربتي ربي لا إله إلا الله ربي لا إله ربي لا إله إلا الله ربي لا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله يا من يرى ما في الضمير ويسمع ربي لا إله يا من يرى ما في الضمير ويسمع ربي لا إله أنت المؤيد لكل ما يتوقع ربي لا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله ربي لا إله إلا الله ربي لا يا من يرى ما في الضمير ويسمع ربي لا إله أنت المؤيد لكل ما يتوقع ربي لا إله أمن فإن الخير عندك أجمع ربي لا إله أمن فإن الخير عندك أجمع ربي لا يا من خزائن رزقه في قولكم ربي لا إله يا من خزائن رزقه في قولكم ربي لا إله يا من خزائن رزقه في قولكم ربي لا إله أمن فإن الخير عندك أجمع ربي لا إله أمن فإن الخير عندك أجمع ربي لا إله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله يا من خزائن رزقه في قولكم ربي لا إله يا من خزائن رزقه في قولكم ربي لا إله أمن فإن الخير عندك أجمع ربي لا إله ربي لا إله إلا
alhaji wi men salmini Serif ɓiɓɓe ma e almuɓɓe ma e taniraɓe ma ɓiɓɓe ma e almuɓɓe ma e taniraɓe maɗa e fofof maɗa Allah addino men hande e baɗo ngesa teddumba mba Allah teddini jeyno ɗum kadi ko tedduɗo ɓurɗo kadi tedduɗo taniraɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama Cherif Alhasan radiyallahu ta'ala anhu yitere ceerno ñaamo ceerno ɓernde ceerno ruhu ceerno o wi menen Allah suɓima min hande ɗeɗo gure ceertuɗe ɗiɗo kominaji ceertuɗi e yiddema e fibde wondema ko men almuɓɓe maɗa ha ñalorma darge gittamin waɗamen e ñaamo Cheikh Ahmad Tidiane e ñaamo Cheikh Siraji Dini o waɗa men e ñaamo Cheikhana Ahmad Tidiane on tottamin nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama Cherif ɗum kam men keeɓi ɗum koye welede Allah men woni kadi men sikkitaki ɗum taade ko an woni ceerno amen ko an woni Cherif amen minen min malama min malkisataki abada ha ñalorma darge gesa mamba gerte ɗe ko ɓurno sohlinde hen ko teddungal ma sukaɓe gasni ɗum kadi Cherif emen weltinirma dawi ɗi kamɓe mawɓe ɓe ɓe tawaɗi fof ɓe meeɗaka tawede hono ngol ɗo dawol ko gili ko wonno subaka ha gasa pellital ko gotal ɗo joni min gari e yeeso ma nde duwantoɗamin haajuji amen sokolani ko emen kaala an ɓuri humpitade amen ɗum fof min gaddi min gaddori kadi min gaddorani ɓesguji amin e gure amen hay goto ala haaju mum momin keddi so a yamiri yomin rutto kadi min remoya ɗum kadi emen pelliti min beltinirma gerte ɗe gasi hande ɓe wawa min mbawa mantude ɗo wuuro hay woto kono noon minen fof renduɓe ɗoɓe min jaari bawalla no feewi ɓe gari e keewal ɓe gari kadi e keewal woɓɓe ummima ɗo ha Pacana ha nokkuji goɗɗi ɗum fof ko yiddema Cherif e yidde nde ɗo moƴƴere ɗum noon ñeɗa to lees to ñeɗete to duwoɗa haajuji amen ɗi fof kumto min keɓa kalis emen jogui haajuji ha heewi wona ɗiɗa fatihaji de wallahi albarka desiraji o joni ha sari fo jamto sukaɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin ko kam ko yettere Allah tan enen kam en wi en heeɓi yo Allah ɓoynumo e jeese meɗen yo Allah ɓoynumo e jeese meɗen waddanamo kattan e cellal e sutora mo huncata ko ha ila yawmi fof weltare ko ha ɗo wawi hadde joni kam ko si en ñaami si en bottima ha paari ha en gasni sadi inchallahu rabbi inchallah soɗo ɗe ɓe soɗaka ɓe yaha botta ɗon Sarifu wi ɗo batten ɗum nde yaawa Sarifu wi mbaɗen ɗum ɗo joni yaawa so tawi wottama tan juulama tan wona en gaccitama Sarifu wi ala kulli halin o wi Mouhamadou Siraji wona e teddungal dental ngal fo wonde o weltima no feewi wallahi o wondiri o weltima wallahi wonde en gittiɗo yinno itte kadi ko weltinimo fof ko ngesa ceerno wonɗo ko ceerno ganden ko on dawanɗen hande ɓuri mo weltinde fof hande nokku o
siñcori siwtori ko wayruno duuɓi 70 pawɗi heɓaani no oɗo ñalowma hannde mbo keɓɗen ni sabu ko ɗo ɗo dawɗen ɗo ko ɗon tigi dawano Fuladu dawi Kinsi dawi ɓe ɓe keedi sengo Sirifu dawi ɗo ɓe ɓe bi poltake ɗo ha Wusong arno ɓe ngoni ɗo balɗe ɗiɗi eɓe dawa ɗo eɓe ndema gesa mba ɓeeɗi jima ga groupe aji ɗiɗi no waɗano ɗo ɓe bi o ko kañum polta o wi omo reeni ɗi jimɗi noon o wi kono ɗi moftere tan ɓay ko moƴƴere o wi ceerno Mamadou Mané en ayno jimiri ɗo joni ni o wi nokku o hande wulli Fuutankoɓe mbiyata woyi fulɓe Fuuta wiya nokku o fesi sabu weltare sabu siwrorde golle ɓeɗinoɗe ko ɓaawo ko ɓooyi o wi oññan on ñalowma tinno ñande ɓe gaynanno mba gesa nde ɗum ɗi yaha e duuɓi 70 sabu dey kanko ko duuɓi 5 o yarata omo reeni koɓe jimanno ɗo ko o wi joni noon hande Allah okki en ɗum ko Allah de okki en wona kanko fewji wona goɗɗo ko Allah waɗani en ɗum waɗi hande o weltima no feewi weltare mawde Allah suɓi en addi en ɗo ndiɗo leydi no weltori ɗo hande ni wallahi mayɓe men ɓe toon to berɗe men to noon ɓe beltori hande o wi noon moƴƴere nde tawraɓe toon noon baraji ɗi tawraɓe toon Sadifu wi weltima o wi o ɗalti ɓalli ɗi kono koyɗe ɗe mo ɗaltani so wuli tan mbo fooɗat ara ɗo kadi ko laaldi ndi wonnin gesa meɗen sa'atu mbaɗin toon mbiɗa ba walla ko ma walla ko sabu ko Allah ba walla ko ma walla sabu ko Allah ko heddi ko noon ko heddiɗo e gesa he ko ɗum hulɓinanimo de ko hulɓinno ko ɗum en gasni ɗum o wi iwi ha laaɓi Allah ɗi andi hande o weltima o wi en jii hande hay Ahmad Sambal o dawi o wi mbo anda somo wawi sasiji ɗi o mbawɗen ɗi kono hay kanko hande kanko tigi o remi o wi eɗen gandi no woodi wonɓe ɗo ɓen hay to gese mumen ndemata kono nde wonno ko gesa ceerno ayi ɓe gari Alaji Bala en fof gari ki lekki ɗo Sarif joɗotono ɗo ceerno joɗotono ki lekki ɗo ɗo joɗɗen ɗum waɗi ombo acciki ɗo hay goto memataki barkinorade ɓuɓri ndi Sarifu wi weltima no feewi o du'ima no feewi ombo andi en ombo andani en ombo faami en ombo famani en dawi ɗino kewrni fop o wi eɗen mbaɗani ɗum noon ko Allah okkiri en noon ɗum waɗi mbo yettiri en Allah no feewi Sharif kadi gonnoɗo sababu o alhamdulillahi rabbil alamina hande mo nimsani ɗo mo leliɗo sabu mbo andi on no welti hande sabu kala ɗo ceerno welti kanko ko ɗum woni ma ɗaɓɓande makko ɗum waɗi o weltima no feewi o jaari en o duwanima en sukaɓe yo Allah wat barke e mon mawɓe yo Allah ɓoynan en ɓe ɗo golle ɗe eɗen jokki eɗen ɗaɓɓira ɗum Allah eɗen ɗaɓɓira ɗum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama eɗen ɗaɓɓira ɗum Cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu eɗen ɗaɓɓira ɗum welede ceerno men radiyallahu ta'ala anhu ɗum tan woni ko ɗaɓɓeten ko heddi ko o wi enen e gaynito ɗum musidɗo makko o jangi qur'ana belɗo o wi wa rabbuna arrahmanu almusta'anu ala ma tasifuna ɗum ko jomiraɗo min ballinorto e ɗum ɗo e ɓe heferɓe koɓe cifoto ko ɗum alqur'ana o wi kankone kadi o wi wa rabbuna arrahmanu almusta'anu
ala koɗo huɗo ko enen o wallinorto ko oɗone kay suratul tin wattini o wi falahum ajrun gayru mamnun ɗum ko jobdidi ustatake majjata ɗum noon ndekete en gandi baraji mon hande Allah mofti ɗum ɗo majjata ustatake wuɗata aybata watta ella yo Allah okku en andude ɗum ɗo famde ɗum ɗo amin hande ko keɓɗen ɗo e moƴƴere ko o yiyani bakkar gonowo bonnowo ɗum so wona ɗiɗi ashirku billah molare Allah neɗɗo sirka Allah walla gatlu nafsi warde walla warde fittadu ko heddi ko ɗum ɗo ko golden ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin Sarifu wi weltima joni noon mbaɗen feere mbotoɗen juulen du'odiren goto fof yaha e jaam yetto e jaam mono no Allah addugol ngol kadi amin kono hande ɓurɗen fellidde wa amma noon ko bimi salatul fatihi wona o yarade ko o yaro kalera barme guirtirteɗo peel kudduyel Nescafé yettata ko ɗon haydara ɗum moɗon ndi ɗum ceerno makko ceerno Ahmad Tidiane ceerno nomo ronnanoma ɗum mbo laara mbo irtana en ha bakke ɗe puɗɗa amin amin ñamen haydara o yo weltima no fewi jaaɓe duwaw fati e salatul fati fof du'odirama so wottama tan salminama hay hunde ala ko heddi ayta mo rondimo dongal ngal kanko ceerno makko ceerno Ahmad Tidiane ceerno omo daara en omo yiya en omo faami foof hande ɗo dawɗen enen tan woni ganduɗa omo daara en de awa ɗum noon ala du'awu goɗɗo ceerno Mamadou Mané an andi to pawroyta fatiha wa salatul fatihi اللهم بارك لنا في أسمائنا آمين وأزواجنا وذرياتنا آمين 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 وسلام على المرسلين آمين